Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe, haray ko min Muhammad Alpha ari ka plateforme en ɗo fii en waawa ɓeydondirde e ɗi wagutuuji ɗo. Eɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah dandu en bone ɗe nawnaaje, okkora en ko faalaɗen, danda en ko huɗuɗen. Haray hiɗen annitina jama on, haray ɗi darsuuji ɗo ko wona e waɗeede ko Belgique, e saare wiyeteende Liège, woni ko wonɗen e waɗu ɗi darsuuji ɗo, fii en waawu nafitorde ɗi wagutuuji men ɗo ɗi wonɗen ka suudu. Hiɗen anndi ɗen mari darsuuji tati, darsu waɗoowo e midi 30 mo 10 minutes, e darsu waɗoowo 15 heures 30, on ɗon kadi ko juuti o ɓurata 15 minutes ma 20 minutes, e darsu ɗettoowo 1 heure, ɗon ko deftere janngete wiyeteende Adda'u wa Dawa li Ibnul Qayyim e 22 heures 30. Haray musidɓe julɓe, ko ɗum mi faala senndudaade e mon hannde ɗo. Haray non mi faandaaki si wonaa ko Annabi Shuaybu faalananoo kon yimɓe mum ɓen. Ɓay Annabi Shuaybu iwtirii ɓaawo yimɓe makko ɓen, inni yo ɓe moƴƴu, yo ɓe accu janfagol, yo ɓe accu waɗugol ko boni, yo ɓe accu ɓe nunɗugo, yo ɓe accu ɓe nunɗa. E ɓe nananaali mo, ɓe sonji mo haa kanko tigiri ɓe maaki wondema, "Wa ma uridu illa al islah," haray min faandore an ko moƴƴingol. E yewtino ka darsuji men feƴƴuɗi wondema hiɗen mari ko wiyetee moƴƴugol, ɗen mari ko wiyetee moƴƴingol. Ka darsu an ɗo hannde kon mi faala yeetaade en ko ko innetee kon al hikma, la sagesse, la sagesse. E musidɓe julɓe, si en wattani e yili, sabu haray en inni ko darsu pinal waɗeten e 15 heures 30. Yimɓe ɓen ko honto ɓe ɓurdata kadi? E leyɗe ɗen ko honto ɗe ɓurdata? Hiɗe ɓurda ka gandal. Yimɓe no ɓurda hara ko gandal woni sabu muɗum. Yimɓe kadi no ɓurda hara ko hikma woni sabu muɗum. Yimɓe kadi sikkoɓe tettu, dimɗe, golle maɓɓe ɗen, ma si ko ɓe yaaru yeeso, ɓe heɓay yimɓe ardiiɓe ɓe maruɓe ko wi'etee al hikma. Si en ndaari wondema Allah ko honɗum o daali? O daali, "Wa man yu'ta al hikmata faqad utiya khayran kathira." Allah inni kala okkaaɗo ko wi'etee hikma, ko wi'etee sagesse, haray oɗo okkaama moƴƴereeji heewɗi. Jooni non aren définisugol ko honɗum wi'etee la sagesse, al hikma, ko innetee hikma. So en hooti en ndaaray jannguɓe ɓen ko wi'i, ko wi'etee hikma, ko waɗugol huunde nden ka place mayre. Sa waawi ƴettugol huunde nden, waɗa nde ka place mayre, anndu ɗa mari hikma. Jooni non, musidɓe julɓe, hiltoɗen ndaaren ka huuwondire me'en, ka wondigal me'en, ka woogondirgol me'en. Est-ce que hikma no dogude ton? En inni jannguɓe ɓen, ko woni hikma? Ko no ɓe inni la sagesse? Ko ƴettugol huunde nden waɗa ka place mayre, ma ƴettugol neɗɗo on waɗa ka place makko, ka o gaynirta ɗon. Ko marɗa wo joueur ɓe, wawɓe joude. Sa ƴetti wawɗo gardugol ngol, a waɗi on ɗon latéral gauche, ma a ƴetti joueur milieu o, a waɗi on ɗon gardien, hatta ceerno encaisse-on biiji, hay si tawi woni hiɗo mari joueur. Si en wattani yili ɗi équipe ji joueur ɗi ballon fof e ɓe entraîneur ɓe fop, si match fuɗɗike ha o satti, ma ha équipe on encaisse, ko ɗon entraîneur jo on hollata mbawdi makko ndin kan kadi. Himo andi si yaari ni ko o joueur jo ɗo wawi ɓe sottinande. Sabu himo andi joueur jo be ko on ɗo gaynirta. Awa musidɓe julɓe, hoote ka association ji me'en. Hoote ka tumbondire me'en. Hoote ka juulirɗe me'en. Hoote ka jannayɓe me'en. Hoote ka fonctionnaire ɓe me'en. Hoote ka leyɗe me'en. Ndaaren si ɗen waɗude mo kala ka place muɗum. Ɗuuɗa. Fuɗɗoreɗen ka laamuuji men. Fii en faamu ko fii honɗum haɗi sottinen. Ko fii honɗum haɗi yaari yeeso. Ka meɗen a yi'ay militaire jo no lammine, militaire jo no waawi wonon ministre de la santé. Militaire jo no waawi lammineede fii ñawndiigu. A yi'ay militaire jo no nommé gouverneur. Tawata hara haa hannde o wogondiraali e yimɓe ɓen. O janngaali kanko e yimɓe ɓen ko honno ɓe haani wuurindirde. En yi'ay jannguɗo fii médecine, fii ñawndiigu, no lammine fii darnugol. En yi'ay jannguɗo fii agronomie, janngugol fii remuruuji, on no lammine fii ñawndiigu. Ko ɗum waɗi en sottinta. Leyɗe ka hetti ton fow, remarque. Mo ɓe nomi wo, a taway himo mari ganndal e ko on nomaa kon e muuɗum. Ɗo non ka leyɗe dow wonɗen e fuɗɗoraade, ittande ma chef de l'État, ministre, haa jippoli, haa chef de quartier. Nokkeeli buy ko tawata wonde nommé tawa on tigi anndaa fii mum few, janngaa fus. Ɗum ko ella. Wonde nommé tawa ko jannguɗo, kono naa ko o janngani kon o lamminaa. Sabu goɗɗo so o lamminaama ko anndi kon fii muuɗum, o heɓay doole e mu'um. Kono so a lamminii lan ko mi anndaa fii mum kon, hay si lan faalaa gollude, mi waawataa gollirde wa si lan anndi fii mum. Iwen ka gouvernement. Aren ka association ji men. Ka association ji men kadi ko non feƴƴiri. Ko non woni e feƴƴirde. Ɗa waawi sincude ɗo huunde hannde. Hara ko nii nde haani yaarirde. E nder duuɓi 10, tawoya no nde woniri non yaarirde, nde waawataa yaarirde non hannde kadi, sabu yaasi on waylike, huunde nden kadi no haani waylaade fii yo yaadu e yaasi on. Woɓɓe daroo inna ko kañum sinci. Woɓɓe daroo inna watta. Woɓɓe daroo inna menen ko ɗum ɗo tawduɗaa men e muuɗum. So a tawete, ko yaa tawe. Si naa ɗum, yaltu. Kala yimɓe. Jentee ɗo moƴƴa. Kala yimɓe huluɓe. Kala yimɓe, kala communauté huluɗo changement, anndu a yii communauté mayɗo. Si naa ɗum communauté hulata changement. Communauté so yaara yeeso, o waɗɗondiray e saayi fewndiiɗo on. A waawataa wonde hara an ko a fenndiiɗo. An ɓay tun woni ko nii, haray ko nii. Hiɗen anndi Alqur'aana felii yimɓe Makka ɓen moƴƴa non, sabu ko ɓe fenndii kon. Nulaaɗo inna jokkee ɗum ɗoo. Ɓe inna kamɓe ko nii ɓe tawri baabiraaɓe maɓɓe ɓen. Ɓe lutta e on fenndagol ɗon. Alqur'aana on inni, hay si tawi woni mawɓe mon ɓen hinaa e hoore ko feewi ɓe woni, onon on fenndoto e ɗen haqqille ɗon. Awa kadi huuwondire men hannde buy no fenndii. Waylotaako, changetaa. Kala wowluɗo, sa ari inni heeɗintinen, ko ɓe reenete, ko an innuɗo yo heeɗintine on, ko an faalaa bonnude. Yaha non haa wonta routine. Wonkii hiɗaa ko woni routine. Wonkii hiɗaa ko tawata répétition no e mum, ñande wo ñande, huunde wootere, ñande wo ñande. Enen ɗoo fof yeetee lan. Ka suudu maa, ɓeyngu maa, si tawi woni ko maafe haako tun defata. Hitaande, duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4, duuɓi 5. Wadday on ka waddataa on. Wadday on. Ko non woniri kadi goɗɗo kadi so nanii haala ñande wo ñande, ñande wo ñande, ñande wo ñande, tawi ka alaa e heeɗintineede. Ka alaa e waylaade. Laawi ko innetee kon aliyat, laawi ka wona e reweede ton waylaaki. Neɗɗo on haaɓay, nowru ndun kadi haaɓay. Huunde nden doole mayre ɗuyto. Ko ɗum waɗi banii Aadama on himo haani waɗɗondirde e yaasi mo o woni on e muuɗum. Hay ka diina, ka inneten ɗon, ɗon ko diina, binndi ɗin goɗɗo alaa droit changugol ɗi. Binndi buy no ton ko yaaduɗi e saa'i on. Ko woni yaada e saa'i on, ko ko yowondiri e tawhiidi e ko yowondiri e si aɗin piiji. Hay ka diina men, No woodi piiji tabituɗi ɗi waylotaako, kono ɓurɗi ɗuuɗude ɗin fop e bindi ɗin ɗi wayloto. Faamuuji bindi ɗin waawi waylaade. Bindol ngol heddoo ɗon, kono faamuuji bindol ngol wayloo. Haray, musiɓɓe julɓe, en waawataa habbaade résultat moƴƴo, tawata hara en alaa e heeɗintinde laawi jokkaaɗi ɗin. Hara en alaa e heeɗintinde organisation ji ɗi wonɗen e moƴƴinde ɗin. Hila mari ko innetee objectif ji, ahdaf. Hila mari ko innetee alwasail, laawi ka wona e reweede ɗon. Awa huunde si nde yaara e yeeso, duuɓi wo duuɓi, hino duwa heeɗintineede, hay si tawi woni objectif on waylaaki, kono laawi reweteeɗi ɗin no haana wayleede, heeɗintinee, ɗi yaada e saa'i wuuraaɗo on e muuɗum fii yo hewtu e on objectif mo faalɗon. Kono association ji men ɗin hannde, e piiji buy, ka sincanoo fii mayɗo. Si goɗɗo maayi ko e nattir mbuɗɗin fure, haa ɗoo ni ko ɗon hatta. Kala arɗo inni changen ɗum, on tigi ƴette ko kañum woni e bonnude. Yimɓe si ɓe fendike ka hoore, si ɓe fendike ka hoore, ɓe neeɓay wullude, ɓe neeɓay ottude. Haray, musiɓɓe julɓe, accee jaɓen changeagol e cenɗe go'o. Senndindiren ko honto haɗaɗen waylagol, ko honto yamiraɗen waylagol. Ko ɓurno yurmude fow, ko ɓuri yurmude fow, ko enen sen ari leyɗe Porto ɗo. En hi'ay nafooreeji buy ga, ittande ma wakkilaare, ittande ma gannde, ittande ma nunɗal, e ko nandi e ɗin ɗon piiji. En jembintinta ɗin ɗon. Ko ɗum jembintinten ko koɓolle ɗen. Innugol wonde ma mi waɗana ɓiɗɗo am on anniversaire. Sooda bougiewol, moƴƴina gatoore. Si woni haa be jembintinen piiji ɗin ga, awa jembintinen piiji nafayɗi ɗin, gannde ɗe ɓe jogii ɗen, technologie mo ɓe jogii on. Huuwondiral ngal ɓe jaɓata ngal, huuwondirgol hara ɗon luutondiri, waawon huuwondirgol. Hiɓe waawi ɗum, ko hatta jembintinen ɗin ɗon piiji, accen jembintingol ko woni koɓolle ko tawata nafataa en. So wattanii e yili, enen sen arii ga ko ɓureten ɓe jembinde ko ko nafataa kon. Ko nafata, ko ɓe jogii kon tawata no nafa ɓe. En heewaa jembintinde ɗin ɗon piiji. Haray, musiɓɓe julɓe, e sen ndaari lamɓe men ɓen, en ndaari kañum kadi on ɗum organisation ji ɗi jogiɗen ɗin, woni ko association ji ɗin, hay ka nder juulirɗe. Si en ndaari, ndaare juulirɗe ɗe hannduɗon ɗen fof, fuɗɗande ma ka men haa ka yaasi. Yurnite nder ton, ndaaron si ɗen waɗi neɗɗo on ka o duha wonde ɗon. Allah le ko ɗum o daali, "Wa man yu'ta al-hikma faqad utiya khayran kathira." Kala okkaaɗo ko wiyetee kon hikma, la sagesse, haray okkaama piiji ɗin fof. En janngay on ɗon aaya, firen mo, waɗen piiji ɗin fof. Kono si en hewtoy ka gollitirgol, na buy waawata mo gollitiro. Ma buy sakkoto yo aaya on gollitire. Iɗen waawi ƴettude ɗo mo annduɗen vraiment oo ɗo, o alanaa en nafa. Lamminen e piyum kafaaku. Mi piyana on ɗo misal, ndaaron kon ɗum mi faalaa hewtinde. Enen ɗo fop, mo kala e meɗen si udditi bitik, bitika, mo kala udditi bitika muɗum, o jaɓataa mo waawataa yeeyugol jooɗoo nder ton yeeya. Kono piiji ɗi hawtutuɗen kafuɗen ɗin, hiɗen wakkilii ɗi ƴettude, jonna mo waawataa yo diriju. Wallaahi huunde nden no ɗuman ni. Fii ko yowondiri e cas personnel kon, a wakkilaaki. Bitik an on hannde, mi wakkilaaki ƴettugol bitik an on, mi joɗɗina mo waawataa yeeyde. Kono lan wakkilii en hawtutuɗo huunde. Itten ɗo 100 000, 200 000, 300 000, 400 000 euro ɗuma. Sooden nokki juulirɗe. Ma sooden piiji, ƴetten jonnen mo gaynataa. Ɗum ɗo muusataa lan. Kono min bitikun an kun, mi jonnataa kun, hay si ko ɓiɗɗo an, so yeeyay o perdina, ma o bonna, ma o anndaa fii ngeygu, ɗo mi wakkilaaki. Ndaare raisonnement. Haray musiɓɓe julɓe, association ji men ɗin kadi, ko non ɗi woni e fonctionnirde. Ne wallinde mbuuɗi, no gollireede, portoɓe no gollirde ɗi, kono honno? Ko fii si goɗɗo maayi, yo natte. Enen wuuruɓe ɓen, programme alaa, enen en joganaaki programme fii wuuruɓe ɓen, ko mayɓe ɓen jogani ɗen programme. Yeetelan ɓen yimɓe, si tawi woni hiɓe mari hikma. Si ɗon feƴƴi kadi, hiɗen hebbini innugol, haray kaari no hecci kaari, kaari no hecci kaari. Wallahi, respectugol heccuɗo ɗum, ko Lislaamu noddi. Nulaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, jeyaaka e amen, jeyaaka e jikkuuji ɗi sariya on noddi, mo yurminta fayɓe ɓen, teddina mawɓe ɓen, yani teddina heccuɗo ɗum. Kono non ko be faamen, na fiiɗa hecci lamminirteɗaa, na fiiɗa hecci hikkinirteɗaa yeeso, ma na fii duuɓi ma no toowi hikkinirteɗaa yeeso. Ko hikkinirteɗaa yeeso ko haanunoo kon, ko capacité ma on, bagage ma on, wawgol gollal ngal. Kono nokkeeli buy hiɗen jogii ko duuɓi ɗin wona e hikkineede yeeso. Wona golle ɗen, wona faamu. Wallahi, so mo aamu yeɓɓitike piiji men buy, a taway na meere wonirɗen ɓaawo. Allah no moƴƴini laawi ka rewetee kala faalaaɗo yaarugol yeeso. Sa rewi sens contraire, a yaarata yeeso. Ɗum non ko sunanillahi fil kawn. Piide misal, mi jonnay on misal. Kadi ka janndeeji. Ko professeur ɓe jelo ɓetta janngugol ka lekkolji meɗen, ka meɗen. Tawata hara buy e maɓɓe jogaaki bac. Hiɓe jannude. Yeetelan ɓen ɓe on ɗo woni e jannude. Ɓen no yaara yeeso, ɓe yaarata yeeso. Abadan. On ɗum wonay sabu formugol génération jogiiɗo diplôme ji mo faama. Yeetelan kadi, ko njelo nodditorɓe ustaas. Fop ko ustaas, kono deftere si ɓannaama ɓe waawata nde janngude. Deftere nde tawata hara en inalde firugol, hara ko janngugol binndi ɗin, ɓe waawata janngude binndi ɗin. Ɓe waawata janngude binndi ɗin. En innata on tigi noddito ustaas. Problème ala. Kono si woni haa an a nodditike, eto kadi wonda e gollal ngal. Alaa ko ɓuri kaanude ɓornagol dolekke mo a jeyaa. Alaa ko ɓuri kaanude ɓornagol dolekke mo a jeyaa. Haray non hannde, mo yiɗaa woo no inna ko kañum ni, kono golle ɗen si arii, a yiyata wakkiliiɓe. Ko message mo mi faalaa hewtinde ɗo on, ko yeetagol en, ko bee golleeji men ɗin wonda e hikma, wonda e sagesse. Honɗum wiyetee non sagesse? Ko ƴettugol huunde nden halfina gaynoowo on. Maa hay si en ƴetti awa en halfinii mo gaynataa on, mo gaynataa on kadi jippitanoo annduɓe ɓen hara o lanndoyto. Kono wallahi piiji buy ɗen halfina ɗo mo gaynata. On mo gaynata kadi o jooɗoo, o lanndotaako annduɓe ɓen fow, o jooɗoo, o cakoo, o mooɓoya fedde. Remarquez, musiɓɓe julɓe, hannde no fewndorɗen non. Si on halfinii lan ɗo piihun, ko honɗum mi waɗata? Mi yahay woni mi hiida e musidal ngal. Minna haray ko teddungal e mooɗon, haray hiɗen halfinaa kun ɗo geɓun. Hiɗen halfinaa kun geɓun ɗo. Ñande faalaɗon lan itto, ko musidal ngal fow darotoo inna ko geɓal maɓɓe wonaa e itteede. Musidal ngal ndaarataa, est-ce que lan gayna ka mi gaynataa? Ɓe ndaarataa ɗum. Ko ɓe ndaarata ko wondema ko geɓal amen wonaa e jatteede. Jooni non piiji men ɗin hiɗen formi, hiɗen faalaa laamu, hiɗen faalaa dirisude. Kono piiji ɗin no wonaa e organisireede non, no mari ella go'o. En hiɗaa heeɗintingol piiji ɗi organise ɗen ɗin. En hiɗaa kañum kadi ndaarugol si Sonko waɗi, ene, si innaama yo kaari itte, si innaama yo kaari itte, ko ko o gaynataa kon woni sabu mum, kaa ko njaggu o wonaa e waɗeede. Kono enen ina ɗum. On halfini lan ɗo hannde association ma, on halfini lan ɗo duɗal ma, on halfini lan ɗo ɗuma. Hannde kadi lan yawde hiida e taaliban on fop, mi jonna mo kala geɓum. Ñande faala ɗon lan ittude wo, ko musidal an ngal fof daroto, in lawne makko geɓum maɓɓe wona itteede. Yeete lan si ko ɗen haqqille woni e dogude, si piiji men ɗin sottay. Sottata. Awa leyɗe ka wonɗe ga, si en ndaari ka golleeji ɗaɓɓetee ɗon. Si ɓe inni hiɓe faala ingénieur jo, a addoyta ɗon docteur jo, ñawndoowo, ɓe ɗetta mo golle e on ɗon poste. Si ɓe inni ingénieur jo, ko ingénieur jo. Awa piiji men ɗin, si ko yiɗi sottu, en heɓay piiji tati. En heɓay piiji tati fii yo haajuji men ɗin sottu. Go'o go'o, en heɓay yimɓe faamuɓe. Si min ɗiɗo no faamuɓe, goɗɗo no faamira gandal, goɗɗo no faamira bimbiiji wogondirgol e yimɓe ɓen heɓa expérience. Ɗiɗi, heɓen yimɓe faalanaaɓe en marɓe volonté fii yanganagol en. Tati, on tigi waɗe ka place muɗum. Awa piiji men buy no boni, ko angal waɗugol piiji ɗin ka place mum. Si hewti noon, min ko, min tun ko mi jeyi kon, min tun ko mi jeyi kon, mi jaɓata halfinde mo gaynata, ma mo wawata. Kono ko jama on kafi kon, ɗum ɗon hilan wakkili. Awa musidɓe julɓe, haray wona sabutugol, wona kadi goɗɗo mi faandi, ko mi faala innude wondema, yen dartu piiji men ɗin. Yen dartu piiji men ɗin. Ta en hulu changement. Ta en hulu honɗum? Changement. Kala communauté mo yiɗa no huli changement, andu honɗum? O yahrata yeeso. Ko be wakkilo ɗen piiji ɗi sincuɗen ɗin. Alhamdulillah. Sa ari a sinci ɗo ko moƴƴi, a sinci juulirde, ma a sinci association, ma a sinci jokkere enɗan. Wallahi haray ɗa weltana, ɗa jarna. Kono noon na ya innu, ɓay ko an sinci, na yo feƴƴito haqqille maɗen. Par ce que buy e meɗen ko ɗen haqqille jogi. Si mi ari mi sinci ɗo huunde, no huunde nden fuɗɗi uuyago, uuyugol haa feƴƴito haqqille an ɗen, hannde kadi la mooɓude fedde, mi mooɓa musidal, fii yo men haɓu huunde nden, hara nde iwaali junngo amen. Ɗum noon wawata sottinande en. Ɓe, innen, si en ƴetti piide misal, Einstein. Découverte ji buyɗi o waɗi, hin, hannde jama on fof no nafitorde ɗi, wona kamɓe almaɓe ɓen tun. Si en ƴetti ɗo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e nder duuɓi 23 ɗi ɓe nulaaɗen e muɗum, ɓe waawi change-ude faydi feccere annal lan fof ma annal lan fop. Tawata hannde hiɗen yoni milliard et quelque ka planète. Ko Nulaaɗo tun nafi, kaa ko fof, ko fof a nafi. Awa wakkilo ɗen senndindirgol yimɓe ɓen. Ɓeeɗo, oɗo ko faala ko bonnugol, oɗo ko faala ko heeɗintingol fii yo moƴƴu. Accen bammbindirgol. Accen bammbindirgol hara ko par région, région. Hannde noon ko nawnaare saakinde noon. Si musiɗɗo an ittaama ɗo e poste mum, landuwa ɗaɓɓitude ko honɗum o ittana. Si mi anndi wondema ko kanko jogii ella, maa ko ɓay mo gaynata, hilan duwa bambude goonga kan. Hara mi innaali wondema ko misiide amen nde, maa ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, maa ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Si ko tooñe noon, si ko tooñe noon, haray ɗum ɗon yewtere no e muɗum. Kono musiɓɓe julɓe, jaɓen waɗugol mo kala ka place mum. Moɓɓe no duwa wonde ka place muɗum. Cernooɓe ɓen wona ka place muɗum. Fonctionnaire ɓe ɓen wona ka place muɗum. Sukaaɓe ɓen wona ka place muɗum. Rewɓe ɓen wona ka place muɗum. Ko ɗum inete hikma. Ko ɗum Allah daali, "Wa man yu'tal hikma faqad utiya khayran kathira." Kala okkaaɗo ko wiyete hikma, ara okkaama piiji ɗin fof. Nulaaɗo noon kañum, sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe ko ɗum ɓe waawno. Hiɓe annduno ko honto ɓe waɗata Seydina Abi Bakr. Hiɓe annduno ko honto ɓe waɗata Seydina Umar. Gereeji buy Nulaaɗo waɗi, yeeteelan ko e gere honɗe Nulaaɗo lammini Seydina Abi Bakri gere. E hoore le Seydina Abi Bakri tawaama gereeji buy, kono ɓe lamminaaka. Gere sakkitaaɗe waɗeede ɗen, si Nulaaɗo feƴƴini kon ɗe, Inne wonde ma ko hombo lamminanoɗe, ko Seydina Usama ibn Zaid. Hari le duuɓi makko ɗin honnu, ɗi yona 30. Ko 20 e goɗɗum o jogino. Jannguɓe goyni ko 18 mo jogino. Ko holli Seydina Khalid ibn Walid o lamminama gereji. En yi'i ɗo gereji bus ɗi Nulaaɗo waɗi ɗin. Seydina Abi Bakri lamminaka e majji, Seydina Umar lamminaka e majji, Seydina Usmana lamminaka e majji. Kono non ɗum ɗon felnaaki, Nulaaɗo no annduno sahaba ɓe mo kala ko honto woni, ko honto ɓurata gaynirde, ɓe waɗa mo ka place makko. Musidɓe julɓe, goɗɗo wawata jalude lingi, fii ngi wawata ƴawde leggal. Goɗɗo wawata jalude lingi, fii lingi ngi wawata ƴawde on ɗum leggal. Lingi ngi kadi sa bugike ngi ka maayo, ngi hollay doole maggi on. Kono sa yaltini ngi ka nder ndiyam, ayni yo ngi ƴawɗo e lekki. A ngi maayay. Awa yimɓe men ɓen kañum kadi ko be sendindiren. Mo kala jaɓa wonugol ka Allah waɗi ɗum ɗon. Ko a annda kon, ta jaɓu halfineede. Ta jaɓu halfineede, par ce que sa halfinama, a landitoyte fii muɗum. Haray musidɓe julɓe ko ɗon wonno e hattude, haray ko mi faala hewtinde, ko yen wakkilo wondema heɗintinen piiji ɗi wonɗen e sincude ɗin. Jaɓen yo ɗi heɗintine. Kono si tawi no hatonjini changugol ton piiji, jaɓen yo change fii no sottira. Wota mi innu par ce que ko min sinci, ko menen atti, ko menen ɗum ɗo, haray ɗum feƴƴitotako lan, ɗum ɗon wawata en sottinande, haray ko ɗum ɗon mi marno ko mi andintina. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku en ko wiyete hikma, sabu Allah ini kala okkaɗo hikma, haray okkama piiji ɗin fof. Ko min Mouhammad Alpha arnoɗo fii en sendudu, fii yen wawu heɗintingol, ta en hulu heɗintingol piiji ɗi sincuɗen ɗin, sabu haray Allah subhanahu wa ta'ala ala ko deƴƴini ka hoore leydi ɗo. Kala ko yiɗen ɗo, an hari ko a paykun, arɗa ko a jeune jo, arɗa ko a mawɗo. Piiji ɗin fof no waylade, piiji ɗin fof no waylade. Enen kadi en jaɓay yaadugol e saayi mo wuruduɗen o, waɗɗondiren e saayi fewndiɗo on, sendindiren kadi ka diina, ko honɗum woni waylotako e ko honɗum woni wayloto. Ɗum ɗon non a faami wo, si a yurnike deftere ɗen, haray lan hatta ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.